ونمن تبدا جار شيخنا أمت ورقف جارك الرحمن الرحيم بن راب مسيب جولبي بابا عمي حلوى تي في عندك تي انجتي جول مراد جم بدي اباود دو هوكي ان تاويد او دو نيالو ما هاندي كو نيالو ما ماود كدي كو نيالو ما تيدود kadi ko nyaloma maandi tare ko nyaloma siftorde ndow dowi en o itti en to haw addi en do jodden hande ko do e nokshot lamorgolis de Mauritanie weltare wadi non ndow dowi en ha kuccindurde den e odo khalifa e odo khalifa mawdo mo joddi den do ko yettere Allah do fiwi ko yettere hande dendangal juldo ko weltare mudum dendangal juldo ko yettere mudum e yettere non en jetti hen taw e wala e calmini hen taw o mo ganda kanyum sababu ha gardan do hono tan cheikh Oumar Al-Fouti Tall Hadja Safoura Tall en jetti mo no feewi to dawla jentude amerique en jetti khalifa meden do wonowe en golle galle de hono cheerno men cheerno Bashir Muntaga toto luga do non jodden do koy khalifatul am be do hande lomti annababe e les leydi kuccindurde ne koy cheerno Abdourahmane idi baydi pende hajiratu samba do e nokshot ko yettal Allah non no feewi de kuccindurden e yeso makko go kuccinden e ayaw makko go dañen kadi fartange o sultan en kongudi seeda e cheikh tidiane o sultan en kongudi seeda e cheikh oumar haysi joutaani batten ni e camera o ko mamakay gorko mo dungel e micro ko baajibi hodorlo nyol gorko mo leraabe ina tawtara dum non taw ina tawta jonne de besu makko ciyani Idriss Saidu inando Zainul Abidin inando Mohamed Amin Jah inando dendang besu fof nando jodi ciyani Mohamedul Hafiz Jah e ciyani Mohamedul Ghali kan fof aben jodi do ciyani Ahmad Fall inando jodi kanyumne wada jonne mbi sik faydi ni no feey ban ga musibe teddube e halirde meden Halwar TV ciyani ciyani minen hande min bawa halde haydara min totte tan calmondira e bandiraɓe calmondira e umma islami o calmondira e julɓe bisimilla ma jaaraama onanne noon on cuftiɓeɓe ɓenne mbeɗe yetta Allah ɓeɗe yettira Allah sababuno mo oɗon guite moɗon e yiidemi guite moon yiidemi ha oɗon namo komi anda komi anda mi anduna mbeɗe yiɗani noon tawde kay hay jon ɗum ni to kalaɓe no Cheikh Tidiane Fatih Cheikh ko Fatih Cheikh e ko Fatih Cheikh Oumar minen ko Fatih Cheikh Abdallah minen ko bebin fofus bebin fofus Cheikh Tidiane neɗɗo fo dillo way lalagal leydigal ene wayno ene jogi ene dañe sirru Cheikh Tidiane ko hayso Cheikh nafaqata reɓe reɓe kanko jogui dépassemen ala wa hayli noon gonɗo almudo makko ɗum waɗi almudo Cheikh Tidiane oto hul hay hunde te hul tan sinditade ene heewi noon joguiɓe kurisaji taw ko sinditiɓe yallah dandu ene ɗum yallah dandu ene sinditede nde saabi Cheikh almudo muɗum andirtan sindi tan ko haaju dañɗa fo Allah gasna Cheikh Tidiane Amdoul Ghali meeɗi Cheikh Tidiane almuɓe Cheikh Tidiane e meeɗi aɓe ñalde almuɓe Abdoul Kadir gadsa dañi haaju tan ko Cheikh daroto ko Cheikh dañi haaju Cheikh dañi haaju ko nelaɗo dañi haaju so nelaɗo dañi haaju ko Allah humtata haaju ayiɗo Allah ma ngal yaratɗo hayso bama mari anani bama mari otoya ndem ɓe dusuto gongo ɓe dusuto omo worsini omo heɗo noon omo heddallo nongal yara ɗo omo owi hayso anani bama mari otoya ndemi hatte joni noon ha waɗi saa goto mbimo min de saabi kono namatami nde jahani mi janggoyde nde nde garami janggude nde mi jaggani tawwirdu kono mi jogimi babam won ko haalanimi o wi kam wonde yomi andu ko dille firti ko dille baɗe ɗe yomi anduno jarumi hen
يمان دو بيتا فادمت وانتا جيمين بول الشيخ تجاني بيتا قوم وانتا جيمين تلا مير مير ودي هانجوف ندي مون نتنا المور نون وانا يغوط نجو نير ادا يسو نون نمي سندو نوان دو ليك ناني دون حقين مون كوين ياد ناني كام ربين رو نجو دي دون نير دون جين ميتان جابرين كادين دو non bandira musibe teddo be Allah jaarama on jaarama dum garno don jettido e galle cheno Rahman idi min dako en aadi e saha goddo e television modon halwa tv on jaarama.